Ina ɗon jogani mi 1 million ka? O inna hii. Awa mi okki on ɗi. Ɗum ko wiyetee ko al ibra'u. Ɗum no gasa ka wurɗo waɗani ɗum mayɗo. Goɗɗo o ñawlike ma, o mayde nden no sella ka waɗana mo ibra'u. Inna haray mi ñamande mi accanii ɓe. O hiba no gollitire hadiya. Hadiya ko neldaari. Si tawii woni ko wonɗo ley waɗani wonɗo dow, haray ko konti hadiya. Ko ɗum noon ɓuri lollude. Kono noon kadi wonɗo dow no waɗana wonɗo ley. Konte ko hadiya e mbaadiiji goo. Ni hadiya e sadaka no serti. Kono noon kadi o hiba e sadaka ko a ƴettugol jawdi jonna goɗɗo sabu tampere makko. Fii mo tampi, himo ɓilli, moƴƴi. Ƴetta jonnaa mo fii yo ittu nden annde ɗon. Hiba no waawi wonde hara ko ɗum tigi, kono no waawi wonde hara naa ɗum. Ɗa waɗana goɗɗo, no jeyaa e o sifoyto goy no gasa, o sifoyto ko honɗum sendi hakkunde sadaka e hiba. Hiba, jooni, e misal, ɓiɗɗo ma, o hunjo Qur'an, weltoraa mo. Waɗaniima teere. Anndi ɗum na sadaka non? Ɗum na sadaka few. Maanaa ko waɗanta goɗɗo kado, fii tun yo welto. Na on ndema ɗum ɗon, yani ko fii mo ɓilli, mo tampi haa ɗum non hara ko ɗum watta hiraande e coƴƴa. Ko waɗanaa mo tun kado symbolique, ma waɗanaa mo tun kado fii yo welto. Ɗum ɗon wiyataake sadaka, ko wiyetee ko hadiya ma ɗum hiba. Ɗum ɗo ka sharia, hiba, sadaka e hadiya ko ko yamira. Diina men kan no yamiri en yo en okku. Allah wi'en ka deftere makko, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna." En heɓataa ko wiyetee birru kon, moƴƴere nden, malal ngal, e aljanna ɓurɗo toowude on, en heɓataa mo haa okkitiren jawdi ɓurayndi e welde ndi. Aayeeje arɗen fii sadaqa, "Wa mimma razaqnahum yunfiquna", ka Alqur'an no ɗuuɗi haa. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, o maaki, "Tahaadu tahaabu." Neldindire, okkindire, giggol wona hakkunde mooɗon. Wa kana sallallahu alayhi wa sallam yaqbalu al-hadiyata wa yuthibu alayha. Hada hadith sahihain. Hadith e riwaya wonɗo ka Ibn Abi Shayba, o wi, "Kana yaqbalu al-hadiyata wa yuthibu alayha ma huwa khayrun minha." Nelaaɗo o jaɓayno neldaari. O yoɓita nelduɗo on ko ɓuri moƴƴude ko o addi kon. O maaki, "Neldindire weldon." O maaki nokku goo, "Idha ataka aw man atahu min akhihi min ma'rufin aw shay'un min ma'rufin min ghayri ishrafin wala mas'alatin falyaqbalhu." Nelaaɗo maaki, si tawi iwri e siɗɗo maaɗa ari e ma, maa mo goɗɗum iwri e moƴƴere siɗɗo muɗum ari e muɗum, tawi wona mi yurnooyi mo ɗe, min gayri ishraf, tawa himo ɗaɓɓa tun, himo wi'a, "E awa do, ko honno woniri awa do, awa do?" Na ɗum wona toragol, Nelaaɗo maaki on tigi jaɓu. Idan, dokkal ngal, neldindirgol ngol, accindirangol ñamaale ɗen, muññondirana, ɗum woni ibra, ko huunde ɗaɓɓaande, huunde yamiraande ka sharia meɗen. Jooni noon, ngal dokkal ɗo, o hiba, be piiji tati timma: okkuɗo on, e okkaaɗo on, e ko okkaa kon. Okkuɗo on no shartina yo taw hara ko kanko jeyi ko o okki kon. Sellata okkitirgol ko on tigi jeyaa. Yo taw hara himo newnana fewjugol fii jawdi makko ndin, wonaa o heedaaɗo hakkunde makko e jawdi makko ndin. Wano mo ñamaale mum ɓurti, ɓuri e ko mari kon, on ɗon junngo watte e jawdi makko beru ko lutti kon, fii o tawa perdi yimɓe ɓen. Oo ɗoo jawdi makko ndin hannde kadi beru ko lutti ɗon kon o fewjata, sellata ka o okkitira. E taw hara ko o rachid, maanaa himo timmi haqqille, wonaa o njofoojo, wonaa o feetuɗo, wonaa o njofoojo. Si ɗum ɗoo timmi, haray so o okkii, dokkal ngal no jaɓee. Amma okkaaɗo on, ba on, ko yo taw haray himo woodaa, mo alaa okkataake, hay si ko taqdiran. Si tawii himo woodaa, kono ko ka teege yumma makko, woɓɓe no wi'i e karamokooɓe goo wonde okkugol hay ɗum non dagataako, waɗangol mo hiba. Woɓɓe inni o no dagoo. Kono wi'ugol jooni, awa, mo jibinoyta on nden, tawa o sowaaki taho, mi okkii mo ɗum ɗoo, ɗum ɗon sellataa. Yo taw hara okkaaɗo on himo woodaa fewndo ɗon. E woɓɓe waɗi sharti yo taw yo jaɓu. O jaɓaali, haray dokkal ngal kadi timmaali. Amma ko okketee kon, sharti mum on yo taw hara ko huunde dagiinde duncitorgol. Dagaaki okkitirgol huunde harmunde, cigarette, beere, dorog, e kosewi, kala piiji harmuɗi ɗin, sanamuuru. Ɗin ɗon fop ko tawata duncitorgol ngol dagaaki, okkitirgol ɗum kadi dagaaki. Yo taw hara nde huunde nde on tigi okkitirta, hara himo waawi jonnugol nden ɗon huunde mo o okki on. Sellataa okkitirgol huunde jattaande nde on tigi waawataa hettugol fes e juuɗe jattuɗo on. Sellataa okkitirgol huunde nde alaa e juuɗe on. Jooni ko ngelooba makko mba dogii, mba laawike, mba alaa ka yiyeede fes, mba haynike yimɓe, mba dogay haa mba hela, ngala ɓaƴƴa. Jiyaaɗo makko on murtiino, dogii, yaari Senegal, ina mi okki o, yo taw hara ko okkaa kon, okkuɗon no waawi henndaa ɗum ɗum jonna mo o okki on. O wii ɗo, "Wala tatimmu dokkal, wala sadaqatun, wona sadaka, wala hubsun, wona waggol habs." Hubs ko waqf, no wi'ee waqf, no wi'ee tasbil, no wi'ee habs. Wa huwa habsul asli wa tasbilu al manfaa. Wiyete habs ko okkitirgol neene on, on ɗon o dumbee ɗon, o woni okkitiraaɗo, yeeyataake, ronataake. Nafoore mum nden non, nden ɗon naɓiree ka on tigi faaliraa o. E misal jooni, no sella ka darnaa ɗo jooni wano lekkol. Yoɓinteeɗo. Inna lasri o lekkol ɗo ko waqf, ko habs. Kono wonaa yo yimɓe ɓen ar jannga ɗon hara ɓe yoɓataa. Ko yo ɓe ar ɓe jannga ɓe yoɓa. Kono kon ko hendi ɗon manfaa, ko yalti ɗon kon, ko ɗum wujuhil khayr. Ko ɗum ɗon naɓetee ka faalaɗaa ɗon. Sa wi jooni ɗum ko yo naɓe fii ko ne'ire alyatiima. Maa ko dankore sonnaaɓe ɓe moodi mum maayi, heɓaali ko jombi danko ɗum. Maa ko e ɗum dankore karamokooɓe ɓen. Maa ko e ɗum asiro e koloyru, maa e waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗum woni tasbilu manfa. Ɗum ɗo wiyetee waqf, no wiyee waqf, no wiyee habs. Wano waɗugol, soodugol leydi ka wiya ko okki fii ka juulirde darne, maa ka duɗal darne, maa berɗe ka surre, ɗum ɗo fof ko habs wiyetee. No wiyee habs, no wiyee waqf, no wiyee tasbilu sabil, fi sabilillahi. O wi ɗiɗo fof ko uqud, ko aqd. Maanaa ko haldi fotti. Ihin mi okkiima ɗum ɗo. Inna awa, mi jaɓi. Ihin sadaka ɗo fi sabilillahi. Inna awa, mi jaɓi. Nde nokkuure ɗo mi okki en nde ɗo, mi waɗi nde ɗo waqf fii ka juulirde darne. Yimɓe inna awa men newni. O wi ɗum ɗo timmataa gasa few illa bil hiyazati, si wonaa hendagol. Hiyaza, haza ko hendagol huunde nden jogoonde wattande jeyal. Ka ngeygu, uhda on, sa yeeyi goɗɗo goɗɗum, o waɗaali hiyaza, o hendaaki, o jogani hoore makko, kala problème ko yani e hoore muɗum, haray ko e hoore ma an, uhda on ko an jokki. Jooni non, hiyaza on, piiji ɗin no serti ko honno hendorte. Si tawi jooni ko an o téléphone ɗo mi yeeyuma. Si mi waɗi ma mbuusum poore, mi jonni ma, ihi, hino téléphone on. A hendike, a jogike, haray husta. Dakhala fi hiyazatika. Wonti jooni e kumfen maaɗa. Si tawi ko suudu mi yeeyuma, tawa na mi ƴettu ɗum waɗa e mbuusum poore mi jonni. Hara hiyaza on ko honno timmirta ɗon? Ko yo mi ar, mi ƴetta saabiije ɗen, mi jonne, mi inna hino, ngal ɗo ko saabiwal cour on ni, ngal ɗo ko saabiwal salon on, ɗum ɗo, ɗee ɗo ko saabiiji fii chambre ji ɗin, e hino wattaama e sookeeje mum. Mi potto, haray woni ko ɗum ɗo wiyetee hiyaza. Si tawi ko wano nagge daabe mi yeeyuma, si mi ɓorni ɓoggol ngol, mi ƴetti, mi jonnima, mi inni ihin, a tami ɓoggol ngol, haray husta. Hiyaz. Haray ko ɗum ɗo wiyetee hiyaz, ɗum ɗo timmi wo, yani, dokkal mi okkiima, awa. Ko nde gasata few, ƴetta ko mi okku ma kon, jogitoɗaa. Ma naɓa ka mon. Naɓa. Ma inna jooni, gasi ɗum ɗo jooni woni e konti an, e mi halfintinni on ɗo, haa tuma mi arani o. Ma yo ɗum wonan ngo senngo ɗo. Ɗo fof haray woni hiyaz. Misa jooni, hay sa a hendike haa gayni a jaɓi, a halfintinni on tigi kadi haray woni hiyaza. Woni noon a soodu, woni a okka jaɓuɗaa. Jooni no yalli jaɓugol ngo inna jooni awa. O anndi wi'gol awa ngol, ɗum woni qabuulu on, hiyaza. Yalli wi'gol si min ni mi okkiima. Yo sellu ko bee inna awa. Ka ɓorde ka mi wowli ɗo, mi waɗi ijab, mi inni mi okkiima huunde kaari. Haray dokkal ngal selli. Karamokooɓe ɓen yeddondiri, woɓɓe inni sharti on ko bee o inti inna awa, mi jaɓi. Woɓɓe inni o woye. No ado o yawiide mi jaɓi. Samaratul khilaf on, ko ɗum sendi hakkunde konnguɗi ɗin ɗiɗi. Si min ni mi okkiima o téléphone ɗo, a fanki, a maayi, ado a wiide awa. E konngol wiingol, wonde wiigol awa mi jaɓi on ko charte. Haray dokkal ngal sellaali, mi ƴetta e téléphone, mi watta ka jiifa an. Wiyataake mi jattiti ko mi okki. E konngol wiingol, si mi inni tun mi okkiima, haray dokkal ngal selli. Hannde kadi ɗum ɗon, hay si a wiyaali awa, si a maayi ɗon, mi hettata téléphone on hannde kadi, haray ko ronayɓe ma ɓen ara inna, on okkuno ben amen téléphone on. Ɓe maakano awa, kono noon hari on wi on okki ka, min na hi awa adde ɗo. Dokkal ngal sellino ka winɗon on okki ɗon. Menen ko on mazhab ɗon men ƴetti. Allah ko ɗum ɗon ɓuri sellude, wona charte. Sellu. Gal, ko ɗum ko charte. Sa a wi goɗɗo, "Mi resinima o jiwo an ɗo dewgal sunna e farilla." So fanki o wi, o wumaali, o ottaali, haray dewgal timmaali. Jaabu heɓi kono gabulu heɓaaki. So himmi ko ɗon tun o yehi. Haray wonaali dewgal. Ko be o wi awa. Alil khayr, ɗum ɗo ko e golle, e piiji moƴƴi. No ka on tigi hay si o wiyaali awa. Si tawi tun an Allah mi okkiima, haray dokkal ngal selli. Kono fii yo timmu foppu non jooni hara, hannde kadi alaa o hay nokku ka ŋappitori, ko hiyaasa on ko o hennda ko o wiya, "Awa, mi jaɓi, addee ɗo," o henndo, o waɗa e kumfen makko. O wi ɗo, "Fa in maata qabla an tuhaza anhu." Si tawi non neɗɗo on o maayi, si tawi o maayi, ko ado ɗum, si tawi okkuɗo on maayi, ado ko okki kon watte okkaaɗo on. Ɗum ɗo haray wondi. Bi maana, haray, si mi inni jooni mi okkiima o téléphone ɗo, e konngol kanko wallifiiɗo, ko ɗum woni mashhuru mazhab. A wi, awa, kono a accii ɗon, a ƴettaali mi. Si mi arii mayde, tawi o no jillondiri e jawdi an ndin, ronooɓe ɓen ɓe aray ɓe ronan mi. Maanaa haray dokkal ngal bonanii okkaaɗo on, hannde kadi arota ɗon inna, "E awa, hiɓe okkunoo mi ɗo téléphone, o téléphone ɗaa ko min ɓe okkunoo mo." E ko honno hayno ƴetton fewndo ko ɓe wuuri? Mi ƴettaano tun. E awa, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude. On faalanoo ka. On faalanoo ka. O wi, "Illa an yakuna dhalika fil maradi," sinaa hara ngal dokkal ɗon wonu ko fewndo ko o nawni nawnaare mbaru, si tawi noon ɓay mi nawni nawnaare, mi huli nawnaare nde. Mi okki on mo, in non awa. Gasi jooni, ko ndaarugol ɗo mi arno jooni, haray mi aranoyay mo. Tun mi maaya. O wi ɗo, haray ɗum ɗo wonti wasiye, wonti jooni en ƴettay ɗum ñaawore wasiye. Fa dhalika, ɗum ɗo nafidun, haray koko siñete, yaltata min athuluthi, ka tataɓal jawdi. In kana, si tawi ngal dokkal ɗon ko wonani, li gayri warithin, hara na ronoowo. Jooni, ɗo ko faamete hara si woni mi nawni nawnaare, mi tañinike, mi yulata nde nawnaare, mi okki, haray fayda ko mi woni okkude ɗon kon konti wasiye. On anndi wasiye on e dokkal ngal ɗon no serti seeɗa. Ko waɗi wasiye ko wiigo si mi maayi, on ƴettay e jawdi an haa saaba kaari jonnanon mi kaari, ma waɗanon mi huunde kaari, huunde kaari. Ɗo non mi innu ɗum ɗo, an kaari mi okkiima ɗum ɗo. Kono a ƴettaali haa mi maayi, kono ɗo non nandi, alhaali on no nandi haa ko waɗi, ko goɗɗo waɗi moƴƴereeji ɗin, ko ɗuuɗi wo ko ɗi ɗuuɗi. Sey o nawni nde o ɓatti fellutugol nde ɗo o hisataa nde, o yawa e moƴƴereeji ko wanno ko. O yaway, o inna jaka, jaka mi waɗay, jaka mi waɗayno, jaka. Ko ɗum wasi Allah accani non espace ka on tigi heɓɓitoo. Ɗum Nelal maaki, Allah okki on e nder jawle mon ɗen sadaka, ko ɓeydiron moƴƴereeji mon ɗin, saanga hewti timmugol lajal mon ngal. Ko ɗum waɗi ɗo, ngal dokkal ɗo, ngal naɓitirte wasi ko wasuyee. Jooni ɗo, ngal bonaali. Ngal ƴettaama, ngal wattaama ka wasuyeeji. Ɗe nganndi wasuyeeji ɗin ka tataɓal jawdi yaltinte. Neɗɗo si wasiike, si mi maayi, on ƴettay ɗum ɗo waɗan huunde kaari, on ƴettan ɗo okkon kaari, on ƴettan ɗo warro ni, warro ni. Winden fow. So o maayi, jawdi makko ndin fof mooɓindiree. Waɗee pecce tati fotayɗe ter. Ndaaren peccun ngoo ɗon, ko kun ɗon wonde nge ɓanndude, ɓanna non wasuyeeji ɗin. Ɓaawo tawa yoɓugol ñamaale ɗen, préparugol mo, ɗon non fof si gasi on tuma ɗon ndaaren ñamaale ɗen, e itte ñamaale ɗen, ndaaren wasuyee on non. Ko waawi heƴoyde ɗon wo heƴa ɗon. Si fow wasuyeeji ko wasinoo kon fof ittaama ɗon, haa lutti, alhamdulillahi. Ko lutti kon wattiten non e ɗeya pecce ɗiɗi. Si luttaali, en ŋappirtaa ɗe pecce ɗiɗi ɗa, ɗen ɗon ko ronooɓe ɓen. Ɗo haray ko non. Jooni non, si tawii o mo o okkunoo, ko e ronooɓe ɓen jeyaa. Jooni ko ɓiɗɗo makko o okki, maa sonnaajo makko goo, maa ben makko, ɓen no jogii geɓal ka ndondi. Huna tatawaqqafu as-sihhatu ala ijazati al-warasati. Ɗo haray, si o wubboyi, o aroyi ni, awa o téléphone ɗo, ɗo ɓe okkanno o. Ko on de ɓe okkuma mo. Ko ɓe fowi, ko hecci hanki ɓe maaki ɗum ɗo. Kaari en, kaari en fof no tawano. So yeddi nodde ɓe. Kaari en, kaari en nodde. Hii. A, o sonnaajo makko de, wo o téléphone makko ɗo o wino o kiimo. Ɓe na hii, ko ɗum de o wanno men seede. En awa gasi. Jooni, o non no mari geɓal ka jawdi koy. Jooni, sonnaajo, ɓayɗa mari geɓal ka jawdi, a habboto men lanndo ronooɓe ɓen ɗo foppu maɓɓe. Hiɓe newni ɗum. Si ɓe fow tawi ko hellifaaɓe, ɓe fow ɓe inni, hii, yimɓe woni men newni ko ɓe waɗi kon. Ɗo, ɗum annaaki kono jooni menen men accii ɗon. Ɗon yo henndo. Yaltinee ka tataɓal, si yaltii ɗon. Si ɓe wii men wakkilaaki few, Laaɗo maaki, "Inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, fala wasiyata li warithin." Allah o jonni jawdi mayɗo mo be geɓal muɗum. Ronoowo mara wasiye, wasiyantaake. Ɗum o wi ɗo, o wi, "Illa an yakuna dhalika, ay fil marad. Aw an takuna al hibatu fi zamani al maradi al makhufi min. Fa dhalika, ay hadha al juz'u al mawhubu nafidhun, ay yu'khadhu min al thuluthi, min thuluthi malihi, in kan li ghayri warithin, aw li warithin ajazathu al waratha." Si tawi wonaa ronoowo okkaa ngal dokkal ɗo, ƴettoyte ka tataɓal, si tawi ko ronoowo, si tawi ronooɓe ɓen jaɓi, ɗum kadi ko non gerte. Si ɓe jaɓaali, haray o jonnataake hay huunde. Tawi jooni so okki ngal dokkal ɗo e nde nawnaare nde o tangini, o lutta e muɗum. Yahi noon o ndikkoy. Ah, ɓay o ndikki, hannde kadi ngal dokkal ɗon, ngal siiñete. Ngal dokkal ɗon, ngal siiñete. Ko waɗi ko hulanoo kon daɗaama. E ko hulanoo kon, ko ta taw hara. O anndi Maalikankooɓe ɓe gollitiray tuumumuyeeji. Si goɗɗo yahi haa o nawni, o woni e okkitirgol jawle makko ɗen, no waawi ka tuumee he o no o faal, o ko gañalo, himo faal, mo añani ronayɓe ɓen, o faalaaki. Ɗum wasi himo funsa jawdi makko ndin ka o nawni ɗo. Jooni noon, si tawi Allah waɗi o ndikkoyi, aray gasi hannde kadi ɗo, en anndi jooni so o ndikki haa o gayni kadi, haa jooni himo, o wi'i, "A, mi okkeno ɗum ɗo fewndo ko mi nawni, mi sikkuno mi lutta e muɗum, kono Allah ndikkinii lan e ngol ɗo. Haa jooni ɗo ko mi wi'no kon miɗo wi'i ɗum, ɗo ko yo jonne, ɗo ko yo henndu." O wi'i, "Wal hibatu li silati rahimi," maa hara ko fii baaso, ko baaso okka, ɗum ɗo kas sadaqati no wa'i wano sadaka. Yiltitagol ƴetta ɗum alaa few. E wi hiba no jogii ñaawoore feere hara na sadaka no serti. Ko waɗi o hiba ngal dokkal neɗɗo no okka hara na baraji o faandi few. En janngoya ɗum yeeso. Neɗɗo no okka ka o faandi few. Kono sadaka, so waɗay sadaka ɗum ɗon ko fii Allah tun. Ko honno aaden okkirta hara na sadaka o faala? Si a yahi a okki ɓurɗo ma bus, a waɗi a naɓi neldaari mum, ma e haaji hun tun a addi a yolliti ton kumma. Hibatu bi niyyati thawabi. Ko dokkal yo, kono ko njulayaagal e alhaali. Ko njulorgol alhaali. No dagii non goy? No dagii. No dagii, awa immoɗaa jooni Fuuta, ɗaɓɓa gertokun ɗon tunu. Ɗaɓɓa sariyaare ɗiɗi foññe. Yoɓa paasi ara, arda e nawnaare nde tawa ko million 5 nde ñawndirte. Ara haa hewta, Alaaji, meɗen ari ɗo, meɗen neldi on ɗo. Ha? Ndin neldaari coggu mayri sattay. Kono ko ya jaɓu. Ko ɗum ɓe innata, ɗum ɗo ko wiyataake sadaka few, ko hiba non. Ko waɗi, ko o anndi kon no ton. Faandaare nden ko yo ɓe welto, a ndaarata ɓe ɗo, ɓe ɗo, annda ko kamɓe, naɓani en ɗum ton, ko kamɓe, ko kaari en neldi en ɗum ɗo. No haani coobaa ɗum weltora. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama, o jaɓayno ɗum si ko o addi kon. Sa addanii mo kilo 2 tamaro, tawi ɗen no yeeye wano 50 000, kanko ƴetta 100 000 o jonni. Ani neɗɗo, ɓe waynike, iyo, ɓe wayni, yawa, ino ɗo, ɗum waɗa ɗum ɗo paasi. Kana yaqbalu hadiya wa yusibu alayha. E riwaya Ibn Abi Shayba on, wa yusibu alayha bima huwa khayrun minha. O yoɓitira ndi neldaari ko ɓuri moƴƴude ndi neldaari. Ɓe wi ɗo ndaarete ndi neldaari. Si tawi ko wonɗo ley waɗani wonɗo dow, ɓe wi no waɗɗi yo yoɓtu. No wirde ni kun gerto kun ɗo. Nde sariyar ɗiɗi foññe. Yonti yoɓtude. Tawi arɗo ɓe en, "Min waynike, min fokkiti." Yeetana men, janngo salla, janngo men yahay. Janngo ɓe alaa ɗo ɓe ara. Men yejjitno ɓe yeetaade. Awa jooni men accu faɗɗi janngo. Ko yo wayno ɗo ha, ko ya yoɓude. Ko ya yoɓutu. Hein? Ɓe wi si tawi ko wonɗo dow waɗani wonɗo ley. Waɗa jooni, patron, Neɗɗo miskiino jooni waɗa événement, wano jooni e misal, cérémonie hunjagol mo Qur'aana, ma njombere makko, adda waɗana mo ɗon cadeau. Ɗo yoɓutugol ngol waɗɗaaki. Yalli no yiɗaa, ka oye, hay ɗum yiɗaaka. No yeddondira. Ɓay ko heewi kon, si iwii dow ardii ley, fayda haray on tigi anniyaaki toon hendagol njoddi. Anna iza kana annadiru bin nadir, ko fotay ɓe, fof ko njulaaɓe, fof ko Madina ɓe yahay, ɓe fof Hong Kong ɓe yahay, Dubai ɓe fof, mo ɓe no jogii awa magasin ji muɗum, haaji mum no feewi. Fayda ko ɓe yeruɓe. Si on goɗɗo e maɓɓe neldi oya, ɗo no yiɗaa kanko kadi yo yoɓutu yeru. Kono waɗɗaaki. Ɗum ɗo ko en anndu, Islam ko fii yo nafooreeji ɗi yo wattite hakkunde meɗen. Ɓay Allah waɗi ko kanko nawnde makko enen yamiri mo yo waɗu few. O waɗi woɓɓe no dow, woɓɓe no ley. Woɓɓe no mari bus, woɓɓe mara fus. Jooni, likay la yakuna al malu dulatan bayna al aghniyai, fii wota jawdi ndin wonu yiiloton tun hakkunde alɗuɓe ɓen tun, iwa e ɗe sookeeje ɗa, yaade e sookeeje ɗa, ta juuɗe kam memata few. O waɗi zakka on taw, o waɗi sadaka, o waɗi neldaari, o waɗi dokkal. Idan, yo on tigi jaɓu, yo yoɓu. Yo Allah jaɓu yoɓa, kono an kadi yoɓu dey. A wi'a yo Allah jaɓu, ko goonga. Kono an kadi, si tawi a anndi oɗo, an tigi a ko waɗiri ɗum ɗo kon, tigi on no woodi ko faala seeɗa e juuɗe ma. Ko message, ko lettre. An tigi a janngi mo, a anndi koy. Koko nanngo liƴƴi kon ƴettata, e to haa ɗaɓɓa kucun teewu, waɗa ka ndolinwal, bugano linngi ngin. Kun kucun teewu ɗon, kun ko goɗɗum woni e ɗaɓɓude. Awa, ɗa kadi so on ti aroy no diwna no geƴe geƴe no addori ɗon ɗuma. Ko addi o, jaɓu weltoɗa. Ko waɗi no waawi wonde hara non ko an wonno on. No waawunoo koy. Hara ko an woni on, an waɗayno ko on watta kon. Nam o wi ɗo non, o wi ngal dokkal ngol enɗam muɗum. Ma hara ko baaso waɗanɗa ɗum ɗo, wota yil ɗum ɗo haray way wa sadaka. Wota yilto ɗon inna he awa haray mi eɓɓanno on ɗum ɗo kono mi taw alhaali on ɗum annike jooni haray, e ɗo on yaafotoran e ngal ɗo. Hari mi inni, awa, kun saaku maaro ɗo ko onon on naɓoray kun Fuuta, kono jooni haray tigi on ɗo mi firti haray ɗo ɗum annaaki. Ko dokkal tunu na sadaka mi waɗanno on. O woy. Sabu enɗan ɗan holli ko waɗirɗa ko annuye sadaka. Ma sabu baasal makko ngal, ɗo holli wonde hay si a wi'aali ko sadaka, a wi ko dokkal, kono ma'ana muɗum ko sadaka. Na ya yilto e muɗum few. Wa man tasaddaqa ala waladihi, mo waɗi sadaka, waɗani ɓiɗɗo muɗum, fala ruju'a lahu, haray yiltitagol alaa ɗon dey. Ko honde on tigi waɗanta ɓiɗɗo makko sadaka? En wi dokkal e sadaka no serti. Si tawi o ɓiɗɗo maɗa himo tampi, himo sonji, kanko tun jooni e galle hum makko e golle hum makko, kono alaa e marsude few. A ndaari o alhaali yurmuɗo ɗo, a wi, ɗum ɗo mi waɗani on sadaka, ɗum ɗo ko sadaka, hara hino geɓal mon ngal. Wota yilto ɗon inna he, awa ɗo haray alhaali on jooni, haray mi faala hettugol ɗum ɗo jooni, mi ndaaray ñande goo. Madama ko sadaka, maana sadaka ko waɗirte ko sabu huunde yurmunde, tawa on tigi ko faandi ko baraji ɗin laahara gaɗa to. O wi kono walahu an ya'tasira. Ndaare o masala moƴƴi, i'tisar. O yi'ay ka defte fiqh ɓe inna al i'tisar, masala i'tisarul abi, i'tisarul ummi. Walaw an ya'tasira. Aslan asru ko haamugol haa e goɗɗum yalta. Ko ɗo itta asir, jus de fruit, ko ɓay haamete haa mbollan ɗan yalta, ɗan mbollan ɗon ko wiyetee ko asir. I'tisar, ko faandaa ɗo, i'tisar huwa an yarji'a al abu ila ma wahabahu libnihi wa ya'khudahu. Jooni, neɗɗo jiña tun, o wi'a ɓiɗɗo makko, "Hee, o terrain an wonɗo Kaabelen ɗo, hee, mi okkiima o." Yahoya noon sonna ɓen ɗuuɗoya, jomboya sonnaajo goo ina, "Min mi hoddata e ɓee ɗoo jooni, min ko ɓe, ɗum jogii terrain nokku kaari to. Ɗo mi okkirno paykun an ko, ah, kiri na pay. Awa min to, awa min fokkiti, mi sonna mi yehi." Ora inna, "Hee, baaba, hee, mi okkeno o terrain kono, hee, mi jattii nani." Nene ma toso ko wo ɗum gasata few. Wo ko ɓe mi darna mo ɗon. Jooni haray ɗo mi darna mo. Jooni e ndaaroya, an kadi, e ndaaroya, Salla jaɓi. An jogii terrain ji Kuriya to. Okka ɓiɗɗo ngal, woni okkugol mo téléphone, okkugol mo iPad, okkugol mo PC hum, okkugol mo sifan ɗum, ɗin ɗo na sadaka non, ko dokkal. No sella ka on tigi yiltito, o hendo. Dalli mum no selli. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "La yahillu lil insani an yu'tiya atiyatan aw yahaba hibatan summa yarji'a fiha illa walidun li waladihi." Neɗɗo ka okka, o yiltito e ko o okki ɗon kon kadi o jattita. Sina baabiraawo ko okki ɓiɗɗo muɗum. Ono sella ka o yilto o ƴettita. No dagi. O wi, "Walahu," no woodani mo, "an ya'tasira," nde o hetteta, "ma wahaba," ko o okki kon, "li waladihi," ɓiɗɗo makko, "as-saghiri awil kabir," woni ko toso ko woni ko njano. Charte, ma lam ɗum ɗon jombiraaka, so waɗi ɗum teŋe, o woyi, ma o ƴetti ɗum, o soodiroyi valise. Aw yudayan, ma o ñawlini ɗum. Si tawi o waɗi tasarrufe e muɗum, o ñawlini goɗɗo, a arata inna jooni yo a hettay. Ɗon haray o waɗi tasarrufe muɗum, haray laawike. Ma o jombiri ɗum, ɗon haray laawike. Aw yuhdis fil hibati hadathan. Ma o waɗi e nder dokkal ngal huunde. O transferi. Jooni, ko njandi jonnuɗaa mo, njandi, rosol. A okkii mo rosol ngol. O ƴetta rosol ngol, o naɓa ka bahillo, ngo tafa e ɗon himpaare. Ma teenirde, ma keri. Ma laɓi, ma kaafa, ma katimuruhi. A ƴettata hannde kadi. Ko wan non si tawi ko leydi, a okki mo leydi ndi, o darni. On ara laawike hannde kadi. Si tawi tun o okkuɗaa mo kon lutta hannde kadi wa'ugol no wa'unoo non law. O moƴƴintinni ɗum, o waɗiri ɗum mbaadi goo, o waɗi fereeji e muɗum, haray sellata hannde kadi ka yiltuɗaa inna, "E, haray ɗum ɗo jooni, e, mi hettitay." Dagata ko. O wi, "Wal ummu ta'tasiru ma dama al abu hayyan." Ko non kadi neene no waawi hettutugol jawdi ko okki ɓiɗɗo muɗum, fannin baaba ɓiɗɗo on no wuuri. Fa idha mata, si baabiraawo on maayi, tawi neene on no okkuno ɓiɗɗo on goɗɗum, lam ta'tasir, o hettataa ɗon hannde kadi. Ko waɗi wonti jawdi alyatiima. Ko ɗum waɗi o wi'i ɗo, "Wala yu'tasaru min yatimin." Hettititaake jawdi wontundi e junngo alyatiima. Wal yutumu, alyatiimayaagal le, min qibalil abi, ko telen baaba tun. Mo neene mum maayi, baaba mum no wuuri, wiyataake ko alyatiimaajo. Ko mo baaba mum maayi tawi hellifaaka, ko o wiyetee alyatimaajo. Si tawi neeniraawo okkii ɓiɗɗo muɗum goɗɗum, ado o hellifeede, baaba paykun kun maayi, tawa neene on hettitaano ɗum fewndo ngurndan baaba paykun kun, haray ɗum ɗon laawike. Ko waɗi wonti jawdi alyatima. Wa ma wahabahu libnihi saghiri, fa hiyazatuhu lahu jaizatun, idha lam yaskun dhalika aw yalbashu in kana thawba. O wi ko neɗɗo on okki ɓiɗɗo muɗum. E kanko baabiraawo on himo waawi hendanaade ɓiɗɗo on marana mo. E okka ɓiɗɗo ma motooru. Inna kono ndu motooru ɗo ko min gérata ndu, ko min jogotoo ndu. Mara ndu an. Ma okka mo galle, jogitoɗaa galle ɗen. Kono noon ko si tawi ɗen galle o wona kanko taynaaɗo on o hoɗi. Si tawi o hoɗi, haray woni ko kanko jeyi. Yani, sakanuhu fi daari hiyazatun laha. O hoɗugol mo ka galle, holli woni jooni ko ɗo woni kumfen makko, woni e konti makko. Kono noon si ko concol, so ƴetti ngol o ɓornike, haray hannde kadi e wata ko an, jooni ko an joganii mo ngol. Ɓay o ɓornike lanni, alhamdulillah. Wa innama yajuzu lahu ma yu'rafu bi aynihi. O wi, wa innama yajuzu lahu ma yu'rafu bi aynihi, misla an yaqula lahu, "Wahabtuka ad-dara allati sifatuha kaza wa kaza." Jooni o yilti jooni ko honno anndirten wonde ɗum ɗo kaari okkii ɗum ɗo kaariijo. Ko dagotoo okkugol ngol, ko huunde nde tawata jaati mum no waawi ko ɗo hatti, ko nii nde sifori. Anna wiigol tun jooni, awa, mi okkiima terrain. Terrain wowlaaka fii mum ko honto woniri. Embere makko nden. Suudu. On tigi mari cuuɗi buy, toɗɗaaki suudu hay wooturu. Dokkal ngal sellaali. Ko bee o sifoo, o inna ko suudu an wondu nokku kaari ndun, maa ko terrain an wonɗo nokku kaari on, maa ko terrain mo 25 sur 20 wonɗo e nder terrain ji an, hectare an wonɗo nokku kaari on, maa terrain ji an parcelle ji haa sabakari koole wonɗi nokku kaari ɗon. Ɗum ɗa mi jonniima. Bi maana, la budda an yatahaddada lada al wahib wal mawhubi lahu. Ko ɓe annde ko okka kon. Sina ɗum, ko mondugol gere wallina. Wa amma al kabiru fala tajuzu hiyazatuhu lahu. O wi, amma non, ɓiɗɗo on tigi njano, si o okki, haray dagaaki ka o wi'a ko kanko jogitantoo mo. Si on tigi woni, ɓiɗɗo on woni hellifaaɗo. A wi a okkii mo huunde kaari. Taban en wi'i no dagoo ka on tigi hettita. Ɗon ko yaha accudu mo e muɗum. Kanko o jago hiyaza on, mani wona e kumfen makko, wona e compte makko. Si tawoyi non haaju ma yantoyi e muɗum, ne waawi wiide, "He, baaba, mi jonnano huunde kaari, kono mi taw mi ɓillori. Ɓay non an wo, jawdi ma ndin wo, fow ko min jeyi. Awa ɗum ɗo mi hettinani." Kono wongol jeygol ngol e duncitorgol ngol, yani wongol e konti makko hara duncitoray si ko ɓiɗɗo njano hellifaaɗo ɗum haray ko kanko. Si ko paykun tosokun, ko baaba makko sa okkii mo ko yaha kanko géranta mo kadi, kanko jogitantoo mo. En faami ɗo ka? Tayib. Ɗo non, mi annda so wowla yeeso, so wowlaali yeeso, en wowloy. Telen ka okkugol ɓiɓɓe ɗo, dagay ka on tigi ɓurdindinna hakkunde ɓiɓɓe ɓen. Imam Ahmad e Ishaqa bun Rahuya e Sufyanu Thawri, Ibn Sa'd, e woɓɓe goo, ɓee ɗoo yaari wonde ɓurdindingol ɓiɓɓe ɓen no harmi. Okkugol ɓiɗɗo maa keye ko kelɗi, ko tun tawa okkaali luttuɓe ɓen biduni mujib, ɓe wi no harmi. Maana annaka asim. Yahi. Al-Malikiyya, wal-Shafi'iyya, wal-Hanafiyya. Ɓee ɗoo yaari wonde aña. Ɓurdindinnugol ngol aña. Naande ma no harmi. Imam Ahmadu en, kamɓe ɓe dallinori o hadith mo Nu'man ibn Bashir filli wonde okkii mo yoga e jawdi mu'um. Yumma makko Amra wi'i, "A, ɗum ɗoo ko mi faalaa ko yaa seedin ɗum ɗoo Nelaaɗo. Seede a okki o ɓiɗɗo meɗen ɗoo ɗum ɗoo, waɗu Nelaaɗo seede." Kanko Bashir o yahi haa o tawi Nelaaɗo. O wi'i, "Nelaaɗo, o Nu'maana o ko ɓiɗɗo an nii. Mi seedinii mo, mi okkii mo huunde kaari." O ɓenni ko jardin, o ɓenni ko jiyaaɗo. Haala, riwaayaaji no, hadis on ɗuuɗi riwaayaaji. Nelaaɗo maaki e riwaaya goɗɗo goo ene, "Alaka waladun ghayruhu?" Hiɗa mari ɓiɗɗo goo hara naa o? O wi, "Hii." O wi, "Hal nahaltahum kullahum mithla hadha?" E ɓe fof a okki ɓe sifa ɗum ɗoo? O wi, "No, owe." Nelaaɗo maaki, "Ashhidu ala hadha ghayri." Ɗum ɗoo seedintin ɗum ɗoo goɗɗo goo hara naa min. Nokku goo o wi, "La tushhiduni ala jawrin." Wota seedinan tooñe. O anndi ɗoo ko wonde no harmi. Ɓay woni tooñe. Tooñe no harmi. Wonde wo, si ko ɓiɓɓe ma tooñuɗaa, no harmi. Si ko ɓeyngu ma tooñuɗaa, no harmi. Si ko kawtal ma, si ko enɗam ma, si ko laamateeri ma, kala mo tooñuɗaa, no harmi. Ɓe ƴetti ɗum ɗoo, ɓe inni kamɓe ko dari wonde no harmi. Ɓeya no jogii 10 ko ɓe jaabi o hadis. Imaamu Shawkaani no addi, o addi ɗin jaabaabuyeeji, kono ɗi fof la taqumu alayha hujja. Ko jaabaabuyeeji fayda foolaaɗo. Kamɓe kadi ɓe dallino, kamɓe jumhuur en, ɓe wi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "La tufaddilu ba'da awladikum ala ba'din. Law kuntu mufaddilan la faddaltu nisa." Nelaaɗo maaki, "Wota on ɓurdindinno hakkunde ɓiɓɓe mon ɓen. Si tawino mi ɓurdindinayno ko rewɓe ɓen, ɓiɓɓe rewɓe ɓen mi ɓurnayno." Ɓe wi ɓay, o wi si tawi o ɓurdindinayno, holli wonde fonnugol ngol no yiɗaa, ɓurdingol ngol no añaa, kono harmaa. E hadisaaji bus no ari hollude wonde on tino haani fottindirgol hakkunde ɓiɓɓe mum ɓen. Nelaaɗo maaki e nokku goo o wi, "Ittaqullaha wa adilu bayna awladikum." Hulee Allah, fonnon hakkunde ɓiɓɓe mon ɓen. Nokku goo o wiino mo, "Atuhibbu an yakunu laka fil birri sawa?" Qala, "Na'am." Ene hiɗa yiɗi yo ɓee ɓiɓɓe ma fow yo taw anagol ma, ɓe ɗofto ma, ɓe ɗiggane, ɓe yangano ma, hara ɓe foppu hiɓe fota, ɓe fow hara ɓe waɗante ɗum? O inni, "Hii." O wi'a, "Fonno hakkunde." Kadi no anndaa ɓurdingol ngol ko aawugol ngayngu e konnaagu e taƴo enɗan hakkunde maɓɓe. Si tawii woɓɓe goo no hoolii, no anndi kañum no yiɗaa, ka ben mum ɓuri ɓeeɗaa, haray añaaɓe ɓen wonii baaba gooto ben muuɗum. Ka ngayngu. E hakkunde maɓɓe ɗon, ɗan kon karahan tabitirta ɗon. Ko ɗum waɗi haray on tino haani fonnugol hakkunde maɓɓe. O wi ɗo, "Wala yarji'u rajulu fi sadaqatihi." Gorko yiltitataako noon e sadaka muɗum o jattita. En wi ka dokkal, naa ka sadaka. Ka sadaka yiltitaake few. "Wala tarji'u ilayhi illa bil mirasi." o sadaka mo o wanno, yalti ndin jawdi yaltude e junngo makko, yahi e junngo goɗɗo, tawi ko laawol sadaka, ndi ella ala, sina hara ko ndondi. Si tawi jooni, on tigi ƴetti jawdi mum, okki jooni on nene gooto muɗum miskiiɗo, e wi ko ka enɗan. O okkiri mo sabu enɗan, miskinankaagal. On non, o ne'a ɗum tun ɗum ɗuuɗa. Kanko okkanoo ɗon waɗa sadaka on, o maaya. O ɗon haani, mo jeyaa e haanuɓe ronude ɓen. Wiyete o ronata, ɗum no waawi artirde e juuɗe makko ndondi. Ɗo so o ronoyi, na ella. No arta kadi e arta seeɗa e juuɗe makko har no dagi, so ari, ɗum ɗon o wolaali ɗo, kono defte fiqh jooni a okki goɗɗo, a aroy ka makko ɗon a tawi himo defi ɗum. E seene ɗo nafoɗen ɗo alaa jeen. Wallahi ko koma saaku maaro kun okkunɗo mi kun hari he, hari ɗum annike. Ko kun ɗo men defi ɗo hannde. Ana ella. Ɗo yiltiti. Non dagi. Woni ɗum ɗo non ko zakka waɗɗa ɗum he warri non. Woni ko zakka ko muudo waɗirɗa ɗum, heɓirɗa ɗum non e artiri non. Woni ko o sadaka mo wiɗen ɗo. Wala ba'sa an yashraba wa min labani ma tasaddaqa bihi. Wala yashtari ma tasaddaqa bihi. O wi ella ala on tigi yarugol ɓiraɗan ma kosan ko waɗi sadaka. A ƴetti nagge, imma ko ɓeynge ma nge ɓeyna, kono a okki nge goɗɗo sadaka fi Allah, fi sabilillahi. Nge rimoyi, arawoyi ɗon, ɓe waɗi ɗon ɓiraɗan, ɓe inni, awa, en ɗo ɓiraɗan hino ko nge nagge ngo okkuɗo men gonɗi, ko kange doni. Nge rimi ɗo, nge no beɗɗi ha. Men ɓe jonnuma, si ko nebban nayi men. O wi kono, "Wala yashtari ma tasaddaqa bihi." Wota on tigi soodutu ko o okki ko. Ɗo, no ara jooni wano ittooɓe zakka ɓen ka wurooji. Jooni ɓe haani ittugol ngaari ɗiɗiri. Ɓe inna, "Awa, meɗen anndiyani on ɗo, ustaas, meɗen anndiyani ɗo ngaari fii zakka on." Ustaas on inna, "Awa." Ene, kono o yeeyitay? So yeeyitay ɗo, hara meɗen faala. Mi yeeyitay, mi yeeyitay. Ngaari ɗo alaa ko mi yeeyitay. Awa yeeye mi. Ɗon ko alaa jeen watta prix on. Awa ko jelu yeeyto men? Ene ko ɗon fayda ko yoɓuɗon wo? Fayda ko yoɓuɗon wo, ɗo alaa jeen. Ɗo men sattinanta on. Ko sabu ɗum ɗo añira on tigi soodutugol ko o waɗi sadaka e junngo mo waɗi sadaka on, e junngo mum. Si on ɗo yahoy yeeyoyi ɗum ka marché, a ari a tawi nga ndin no yeeyede ka marché to jooni ko woɓɓe goo jogii ndi. Ko njulaaɓe goo, satta hunndukooɓe, ɗon sa termi a soodi ndi. Na ella, parce que ɓen ɗon ɓe anndaa ko an jeynoo ndi. Hay si ɓe anndi ko an jeynoo ndi, ɓay ɓe anndi a okkino goɗɗo, kamɓe ko junngo goɗɗo ɓe hendi. Sa ari ɗon ko fow ɗumanoto kon, ko ɗum an kadi ɗumantinnotoɗaa. Hein? Kono ko prix anndaaɗo, ko huunde anndaande, prix alaa ƴawa jola. A soodiri prix ko tawata wonɗo wo soodireno. Wa oya woni on prix ɗon. Ɗum tagi. A moƴƴere a ñaaka iwri. Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Moƴƴere yoɓirde ɓuri on tigi tawi noon hiɗa hatonjini e yeeyugol. Kanko kadi mo hatonjini e soodugol. Ella alaa, ɗum ɗon haray. Ko wiiraɗaa ko, mi anndi Maalikiyankooɓe kamɓe jogii ko wiyetee ko al imalu bi tuhami. Si nandi ɗum ɓe na hee, wa jooni o ko huunde kaari miiji. Ko ɗum ɓe jaɓataa kamɓe. Ka nandi o ɓe na owe. O wi wal mawhubu lil iwadi imma athaba al qimata aw radda al hibata. Fa in fatat fa alayhi qimatuha. Wa dhalika idha kana yura annahu arada ath-thawaba min al-mawhubi lahu. Wayni wal mawhubu, okkaaɗo, ma eni ko okkitira, lil iwadi fi lonto mum, okkaaɗo on, imma athabal qima, imma o yoɓitira yeru muɗum, coggu mum, aw raddal hibata, ma o jonnita ko okkano kon, ma o jonnita. No wirde noon, joni on goɗɗo ari, o addi piihum, haa miɗo okki on ɗum ɗo, Alaaji en. O anniyaaki ɗo ɗaɓɓugol baraaji ka laahara. Ani jooni, si mi ƴetti ɗo jooni mbuuɗi, mi jonni ɗo Alaaji kaari en. A fayda haray na baraaji mi ɗaɓɓi ɗon. Si ko baraaji no woodi ga, gani ga jonneteeɓe ɗum, fodduɓe ɗum. Ɓe tawata no ɓuri mi laabi million ji. Mi woodi ko mi faala. Ko goɗɗum mi ndaɗɗani. Taɓan no dagi no. Na wonde man harmi de. Tanano kadi ne he, a ɓeyni woni marɓe nayi ɓe okkore. O woye. Sella. O wi ɗo, mo okkiraama ni, imma athaba, athaba ko mbarjutugol. Athaba al qimata, o Fuuta toon ko tenen 700 000, kono ga sa heɓani ni noon ko 1 200 000, 1 300 000. Coggu, ndaaru, to siibu, mbarjutumo, ella alaa. Jooni a tuma fof, noon wayno to men nani. So fokkitoy, waɗa enveloppe, waɗa ɗon 1 400 000. A wayno ɗo, ko soɗo biredi walla ka laawol. Aw raddal hiba, ma en, wallahi menen o baali fayda men suusta teewu muɗum ɗum, dogina e deedi ɗin, ha, ɗum haray. Se naɓen ɗum ka daral to yeewen. Kanko ɗum o wi ɗum. Fa in fatat, fa alayhi qimatuha. Jooni noon si tawi on tigi jaɓi ngaari baali ndi, ɗum ndi maayi e junngo makko, maa ndi wujjaama ɗon. Ɗo ɗum woni fatat, alayhi, laawike jooni. Jontugol ɗum ɗum hannde kadi. Ɗo haray obligatoire hannde kadi, ɓay o waawata jontugol ko okkanoo ko, jooni ko o yale ko okkirnoo ko fii gonngel, ko haray ko bee qiima on, bee o jonnita qiima on. Honde ɗum wonata, honno anndirta oo ɗoo ko okkiri naa fii Alla, ko fii yo ɗum riman mo goɗɗum? Wa dhalika idha kana yura annahu arada thawaba min al-mawhubi lahu. Ko si alhaali on holli yi'aama wonde o okkuɗo ɗum ɗo, ko o faandi kon tigi tigi on, ko okkaaɗo on yo mbarju. No wirde no anndo on mettata, metta anndude hay seeɗa koy. A yi'ay tun no surta annda. La dukhana illa bi naari. No weli anndude. Wa yukrahu an yahaba li ba'di waladi. Ayi, o addi ɗo. Yukrahu no aña, ala madhabil jumhur, an yahaba, nde o okkata, li ba'di waladihi, yoga e ɓiɓɓe makko ɓen, maalahu kullahu, jawdi makko ndin fow. E hay ɗo kadi koko aña, e malikiyankoɓe, o woye. Ono kadi ɗo wiye no harmi. O ƴetta jawdi makko ndin fow, o okka yoga e ɓiɓɓe makko, o acca ɓeya ndi fow kadi. O wi, "Wa amma shay'u minhu, fa dhalika sa'ighun." Amma yoga e jawdi ndin, o ɗum ɗon no newna, sa'ighun, no newna, no dagi. "Ma alladhi sawwagha laka an taf'ala hadha?" Honɗum newnan ma ya waɗ ɗum? "Hadha amrun sa'ighun," ɗum ɗo ko huunde newiinde, huunde gasayde waɗde. "Wa sagha liya ash-sharabu wa kuntu qablan akadu aghussu bil ma'il furati." "Wa sagha liya ash-sharabu." O wi njaram ɗan jooni newani dande. "Wa sagha liya ash-sharabu wa kuntu qablan," mi wonino ko adii ɗum ɗon, "akadu aghussu bil ma'il furati." Ndiyan koyaaye. Mi yara hara no weli, ko ɗum woni, ani shaahidu on wonde sa'ighun, ɓe inna hadha amrun sa'ighun, ko huunde newiinde, huunde ella alaa e muɗum. Ɓoyɗum ɗo hara ella alaa. Kanko. Taho, e jumhur e ɓe luutondiri, enen no sella ka aaden okkitira jawdi mum ndin fow. Hay so na ɓiɓɓe makko ɓen jooni. Ka dagaaki. No yeɗondira moƴƴi non, oɗo ka Rawda Nadiya, o addi ɗo watta haqiiqu masala o moƴƴi. O wi si tawi ko neɗɗo mo tawata qana'a wa qillatul yadi, jogiiɗo ruuɗaare, mo fayda jawdi aduna ma pina ɗum haa, tawa kadi qillatu dhatil yadi, yani o mara famille moƴƴi. Kanko tun e ɓeyngu makko. Tawa ɓernde makko nden yowitaaki e jawdi haa. O jarriboraaka ko jarriboraɗen yiɗugol jawdi haa feƴƴita. O wi ɗum no dagi. On ti okka jawdi mum ndin fow. Ɓe wi, amma noon si tawi on tigi no yiɗi jawdi moƴƴi, ta jiño jiñi mo tun o wawa ɗo inna awa he, ko mi mari kon fof mi hokki. Tawa mo jogii ronayɓe. Ɓe addu, addu. Ɗo daga ka okkitira jawdi makko ndin fof. Ko yo okku goɗɗum, o acca goɗɗum. Amma no wi o ƴettu jawdi makko ndin fof, okka yoga e ɓiɓɓe makko, ɓe wiye ɗum koko aña, o waɗi ɗum koko harmi. No harmi few. O wi, "Wala ba'sa an yatasaddaqa ala al-fuqara'i bi malihi kullihi lillahi." Eyi, jaka mo addi ɗo. Ki dokkal. Tawa okkaaɗo on hendaaki ɗum waɗi e kumfe muɗum, jogitani ɗum hoore muɗum, haa o ɗo okkunooɗo on nawni, aw aflasa ma o perdi few, o fa laysa lahu hina idin qabduha. Haray haanana okkaaɗo on ka o tama ɗum, o nanga ɗum, o jogito. Walaw mata al mawhubu lahu, si tawi okkaaɗo o maayi, kana li warasatihi al qiyamu fiha ala al wahibi sahihi. Wadde masalaji ɗo ɗiɗi. Oya en jangimo. Goɗɗo, o okki huunde. Goɗɗo. Mo o okki on, ƴettaali ɗum waɗi e konti mum. Haa o okkuɗo o nawni, nawnaare mbaru. Ma o perdi few. Haray o okkanooɗo, o tawa ɗon o inna wa mi arani ko okkunoɗon mi kon dey. Ii. Bi maana nde nawnaare, nawnaare mbaru nde, nde ɗo nde firtay ko okkano harna sadaka waɗa. Perdugol ngol kadi, ɗum kadi firtay ko okkano ɓayna sadaka waɗano. En faami ɗum? O wi jooni si a okki goɗɗo goɗɗum, hiya selli. Mo okkuɗa o, ado o hendaade, o maayi. Ko ɗo winɗen ngoya masala nane, yalli sellugol dokkal ngal, ko be okkaaɗo on wi'a mi hendike, mi jaɓi, mi hendike. Kaa si oya wi tun mi okki, haray ɗum ɗon yoni. Si en wi ɗum ɗon ngol konngol ɓa ko ngol jiccinnoɗen, si tawi a okki goɗɗo, tun o maayi, hara o hendaaki. Bal hay so o wi'aano o jaɓi, o wi ɗo, "Kana li warasatihi", haray laatanike ronayɓe on ɗon mayɗo okkanooɗo, no laataniiɓe haqqe alqiyamu daragol fiha e ngal dokkal, alal waahi ɓe darano okkunooɗo asahi selluɗo on. Amma si okkunooɗo on ko okki ko fewndo ka o nawni, andi ko ɗum so o addi ɗo qaydu on asahi. Si tawi ko okkunoo ko fewndo ko o nawni. En wi'i ɗon, ko no wi'noɗen ɗon? Si tawi neɗɗo o nawni nawnaare mbaru, o wi'a ɗo goɗɗo, "Hin ɗum ɗo mi okkiima." Hin, ko no wi'noɗen ɗum ɗo? Naam. Ko wiɗen ɗon, ɗum ɗon wonta e wasuye. Kontete ka wasuye, yaltinoyte ka tataɓal jawdi, si tawi yaltoy ka tataɓal jawdi. Yani ko konti ɗum ɗon jooni kontama ko wasuye. Ɗo noon jooni, ko neɗɗo selluɗo, okki goɗɗo huunde. Kono okkaaɗo on henndaaki wonti e kumfe muɗum haa kañum tigi maayi. Jooni ronayɓe mo ɓen anndi ben maɓɓe maa koto maɓɓe no okkano huunde kaari. Yen jooni mi okki maarela ɗo, mi okki mo terrain kuriya. Miɗo selli ken, huunde waɗaala. O inna mi awa, kono o yahaali o ndaaroyi, o hittinaali, o waɗaali e compte makko. Tun o maaya. Ɓiɓɓe makko ɓen no anndi, naniino ɓe mum no wowla, ma woɓɓe goo no wowla, ha, docteur no okki dey, maarela terrain kuriya to. Ɓe jogi haqqe argol darano min, "Ah, docteur, min nani dey, ɓen amen, min nano ɓe maaka goɗɗum. Hi honɗum? Ah, min nano ɓe maaka woyon okkunoɓe terrain." Ɓe yahano goy ɓe ƴetti kono, ari ɓe weltini ɗon, ɓe inna ko hannde ko janngo, haa ɓe faatike. Ɓe jogi haqqe, ɓe ƴantugol lan, mi jonna ɓe. En faami ɗum ɗo? Idan, ko yowondiri e dokkal ngal, ko ɗum ɗo. Idan, ko honɗum woni khulasa ko jannguɗen ɗo kon? Ko wonde dokkal e sadaka no woodi kadi kafi, no woodi kadi seedi. Sadaka jattitaake few, kono dokkal no ara jattutugol. Sadaka waɗirtaake sina ɗaɓɓugol baraji laakhara tun, kono dokkal no waɗiree fii heɓugol gongel ka aduna ga. Dokkal ngal wo sadaka on. Ko bee hara okkoowo on ma waɗoowo sadaka on, hara himo newnana fewjugol ka jawdi makko. Hara kadi ko kanko jeyi. O newnanagol fewjugol e jawdi makko ndin, ko bee tawa ko hellifaaɗo, joomiraawo haqqille, ƴoƴuɗo anndi no ko honno jawdi gerdetee, tawa o heedaaka hakkunde makko e jawdi makko ndin ka. Eyo. Wiɗen ko okketee kon, yo taw hara ko huunde daginde, dagaaki okkitirgol ko e dokkal kaaɗo on, dokkal ngal timmi tis, hara o hendike, o waɗi e compte makko. Kono si okkoowo o wi okki, haray ka sellugol selli, jooni heddi noon ko honno ko? E wi Lislaamu no rerɗini fii okkugol ngol hakkunde meɗen, fii yo giggol ngol e yurmeende nden yo ɗuuɗu hakkunde meɗen. Taɗo maaki tahaadu tahaabu. En torki Allah yo Allah o faami en diina kan faamu selluɗo, arsiki en kadi gollitirgol, o jaɓanen ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Woɓɓe ni kon woni ñaawore yeeyigol peccal laati, maanaa ko ɓe leɗɗe ɗen, saare a soodi madiriiji njane ɗen. Si ɓe seekude, si a wi jooni, masalan ko basten, ma ko chèvre non, ma basten, a wi jooni min ko nayi mi faala. Mesiraama nayi on, ɓe itta e gokkun ciifun. Ɓe waɗa kun feere. Ɗaani ko maanaa ko konti kuttirɗi. Kun ɗon an jooni leɗɗe ɗen, jaɓuɗaa o, saliɗaa o, kun ɗon. Jooni ɓe sooditay koy. Kono koyɗon ko kuttirɗi maɓɓe. Ɗum ɗon ko hirsirde nden non. Ko kon ɗum ñaawore yeeyugol koy. Si tawi jon leɗɗe ɗen no anndi, o ari o yi'i, o qirrike, o okki, en laalaare ko kanko jeyi. Kono noon si tawi ko mo anndaa fii ɗum few, o anndaa on aada ɗon, o yeetaaka kadi few, kanko mo felliti leggal ngal, huunde ko ittee maggal ɗon alaa, ɓay o soodi leggal ngal, mo yoɓi kadi seekooɓe ɓen e gollooɓe ɓen ton fof, hara no kalkilaa ko ɗum ɗo men seekita matériel, ko huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. O yoɓi fof. Ɓe seekgol ɗon, ɓe itta ɗon, hara ɓe anndinaali mo, ɗum ɗo ko janfa, ko jawdi harmundi si ɓe ñaami. Amma so wonti no anndi, ɓe wi, "Al ma'rufu urfan kal mashruti shartan." Himo anndi ɗum, himo anndi kun kuttir kun ɓe ittay kun ɗon few. O wi'aali ta on ittu, min ko an kon ittetaake. O ari, o yi no waali ɗon, e koy ɗo non. Ya, ɗum ɗo kadi ko ɗuma, ɗum ko ɗuma tun ni. Ɗuma tun ni. Ɗum no hara ella, alaa e muɗum. Na, ko noon. Goɗɗo inni o himo faala jombugol jiwo, kono kanko e jiwo on mo ɓe no e leydi feere. Mo ɗo jiwo on no e leydi goo. Ko honɗo o waawata jombirde on jiwo? Ɗum ɗo kanko anndi. Kono noon, ko wi'eten ko sharia on, no newni mo ƴami jiwo, si tawi jiwo jooni ko buumiiɗo, e misal, himo newnana yi'ugol yeeso jiwo on e juuɗe haa ka fuutorde. Kono non naa ɓe weddudu kamɓe ɗiɗo tun. Jooni si ko fii humpondirgol e jiwo on, annda jiwo on no yiɗi maa yiɗaa, ɗum non téléphone no waawi, no mo newnana yewtugol e jiwo on e téléphone, o annda si tawi jiwo on no yiɗi maa si yiɗaa mo. Si woni mawɓe ɓen fof hollaama, no sella ka o jiwo on addana mo photo. Mun hay si ko buumiiɗo, maadaama mawɓe ɓen anndi. Tungoy, buy e sukaaɓe ɓen, si ɓe humpaama debbo buumiiɗo, ko ɓe no, "Miɗo faala ma jombude, kono noon mi yi'ete tawo." Hara faalaaka mo jombude hannde naa janngo. Si tawi woni soobe mawɓe ɓen anndi, gori ɗin anndi, no sella ka o addana mo photo, e naa yo ɓortono, naa yo wirto de. Photo yeeso makko, o yi'a. Jooni noon, ka humugol dewgal, gol, si tawi kanko suka on e mawɓe jiwo on, hiɓe nokku ngootum, ɓe lanndaama jiwo on wi'i no yiɗi, jooni ni watti e sookeeje mawɓe mum, waliyaaɓe mum ɓen. Halas, ɗo ko yo toro mawɓe ɓen, ɓe resina mo. Seede ɓe waɗe, dewgal ngal hume, haala lanni. Si tawi ko kani mawɓe jiwo on e jiwo on fof no e leydi feere, kanko suka on tun himo feere. Ɗo haray ko ɓe, si ko siɓɓe makko, si ko weldiɓe makko, ko ɓaawo humpondirgol e ɓeya haa ɓe wona d'accord. Ɓe ina on ɗon toro, o ina awa kaarijo. No neli mi wonde mo yi'i jiwo kaarijo ka mooɗon, geɗal mon maa banndiraawo mooɗon. O wi'i mo faala yo resin mo mo dewgal sunna e farilla. Ko ɗum o neli mi. Ɓeya kadi, ɓe ina awa jooni, ara a hollay mo wonde mi resini mo o sonna. Teŋe on, iraɓe ga, kanko anndi ko honno. Ani teŋe no waawi e fodeede tun inne awa salla jaɓi, men waɗay teŋe on haa sabakaari. No waawi fodeede, kono noon ko fodorne ko e hunde. Ko heewi kon si innama ngaari. Ngaari ɗo ndi no yiyataake haa pooma. Woɓɓe lanndi wo sonnaajo heyniiɗo, si tawi no sella ka o njulo, maanaa sella ka o yeeya. Ani sonnaajo heyniiɗo, enen ka meɗen no ɓittinana haa aadaaji ɗin no ɓittini naamuuji ɗin no sonji sonnaajo heyniiɗo haa feƴƴiti. Woɗaaji ɗin no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Ɓenen ka amen, ɓe inna yaltu. Si mo yaade lootagol, taban ko ñalaaɗe, ñalaaɗe no eɓɓa ñalaaɗe loottoɗen. E sa'aaji mum ɗum. E ko honno jooɗorta, ko ni o fewta funnaange, ko yo focco ɗo, ko kun korun ɗo, korun kun o lootota kun, ko kun ɗon, ko kun ɗon tun, kanko tun e kun ɗon. Awa, so on tigi fotti e makko, emo yaade ka lootagol, ko on tigi dogu naata ka buruure. Yaani, sonnaajo heyniiɗo, himo rondi mayde nden ɗo. Wonaa ya ɓatto dey. Ɓeyna na yo ƴettu boobo, ɓen na yo joɗɗo goɗɗo ka danki, so jooɗike jullere, na yo kafu goɗɗo jullere, ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum ɗuuɗi haa feƴƴiti. Ɗum ɗo fof ko sama kala. Sonnaajo heyniiɗo ko piiji nayi pet woni woɗa. Ara nun ɗum, o tawa voyage. Sina hara ko si feere alaa. Ɗimmun ɗum, wonaa yo cuɗo, na yo paro. Tammun ɗum, na yo waale nokku goo, sina ka moodi makko maayi acci mo ɗon. So wonaa hara ɓay feere alaa. Nayaɓun ɗum, wonaa yo nunnan ƴamoowo nunnugol feeñugol. Ko lutti kon fof ko daginoo, ko daginoo kon. Yo waɗu fewndo ko heenaaki, no dagi ka waɗa. No e muɗum, o yeeyugol. Si tawi jooni mo jogii place makko, mo jogii taabu, ma mo jogii restaurant hum, ma mo jogii boutique, ma mo jogii conteneur, mo waawi yaade o yeeyoya. Ñallal ngal fof yo yeeyu. Mo waawi yaade Madina o yeeya o arta. Na hay fus. Mo waawi yaade o sooda, mo waawi yaade o yeeya, mo waawi yaade o golla, si ko golloowo e bureau, si ko jannginoowo ka lekkol, si ani activité ji ko waɗanoo kon fof, dagiiɗi ɗin fof, ɗi o waɗanoo ɗin ado o heynaade, mo waawi waɗde ɗi fewndo ka o heynii ɗum. Wiyaa kadi ko ɗi conci ɗo tun o ɓornoto. E ko ɗum ɗo, kono ko yo artu noon o waala ka suudu ka moodi makko maayi acci mo ɗo, ko ɗum ɗo woni ko mi anndi kon. Amma voyage gol ngol wonaa fii keynguujo on tun dey, sonnaajo kan fota e voyage gol ka woɗɗi, sinaara mo wonde e duuma haram makko. إذن نتوقف هنا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين.